yewtere men annda hoorema hannde yimɓe ɗo e Tambacounda wikkito gouvernemeji ɓe mawɓe tawɓe ɗo ɓe kadi fof ceerno Baro Sy mo ceerno Bocar Sy ɗo e Tamba joni noon min namdi kanko ceerno Bocar holtoyi aduna e holno ardi o ga diwan ko ardi fof min mbiya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu eɗen mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin alhamdoulillahi rabbil alamin alhamdoulillahi rabbil alamin en jetti Allah ene laaɗo muɗum en jetti wa radio Daka FM alhamdoulillahi rabbil alamin Allah addiɓe ɗo e subaka hannde addiɓe ɗo kadi ko sababu mo ndenduɗen holɗum haywa ƴettude gurnameje seeranɓe men wonnoɓe ɗo e wurdunoɓe ɗo e ceerno ɓe ganduɗa ko yamirore ceerno joƴini ɗumen ɗo ɗum woni ceerno Bocar Hassane ceerno Hamidou Dia ceerno Aliou Bari ceerno Doudou Agne ko ɓeɗo Allah ɓeɗo ceerno joƴinno ɗo ina ballodiri alhaali dental ngal joni noon ko gurnameje mabɓe aywa eno jotodiral mabɓe e ceerno goto foof holno sababu no jotodiri e ceerno no yidiri e ceerno aywa ha e golle muɗum ko ɗum jiɗɗen fuɗɗade en jetti hen Allah noon no fewi saabu Daka FM aywa koɓe yimɓe tinniɓe yimɓe haralleɓe yimɓe kadi yiɗɓe diine nde no radio o ɗo radio o ɗo sosaɗo ko ɗum woni ɗon woni hurum diine o ɗum woni hurum l'islam o ɗon woni hurum tijani o ɗon radio o sosa ɗum woni so tawi ɓe daranima jewte mbaɗe ni aywa koɓe poti daranade en jetti hen Allah no fewi en beltima hen kadi min kam mi fuɗɗoto yewtere nde tan kono konngol mbattanmi ɗum koye juuɗe miñam hono Ahmad Sy ko on tottanmi konngol fodde ko Allah muuyi foof e fodde komin nani hen foof aywa e almuɓe on sanga o lomto kam e haalde ɗum eyyi ko ɗum woni fandare nde eyyi assalamu aleykum wa rahmatullah en calmini dental ngal fof o tawno ɓamtuɗo sawtu mum fof ala ɗo heddata e aduna ala ɗo heddata e dental ngal ceerno Amadou Samba Lo a dawi namdade ɗo ko weeli haalde o tawno jiyaɓe Allah ɓe gurno ɗo ko gurdam moƴƴam ɗum fof noon ala ko saabi ɗum so wona eɓe jogui ceerno moƴƴo timmuɗo ganduɗo Allah jettiɗo Allah jettinowo Allah neɗɗo to gasi to jomiraɗo to ha laaɓi on to aduna ɗo o welata wondude ceerno men Cheikh Siradioudine ko jeyaɗo Allah mo ganduɗa kala mbo nehno yooɗat welat wondude ɗum waɗi gondugal mabɓe welnowo hakkude ceerno Bocar Hassane e ceerno men ceerno Aliou Bari e baba ceerno Hamidou Dia e baba ceerno Doudou ɓe gonduno ɗo ko gondugal moƴƴal ɗum ɗon noon saabino dental ngal yooɗi ngal timmi to Allah ngal timmi to gueɗe ɗe foof to almudagal e foof jeyaɓe Allah ɓe hen goto tan ene yonanno wawde wonde ɗo tambano en ko dental ngal jogui ɗo ko ha e diwan o foof saabu sa wi Tamba tan mbiɗa ko Tamba e ko taari Tamba guila Koungheul ha Kidira guila ɗo ha Ferlo jaaha ɗo ha jettoɗa Gouloumbou ko ɗum ɗo woni région orientale ɓe gonino ɗo gondigal joɗgal moƴƴal e moƴƴinde diine o e moƴƴinde tisani o e moƴƴinde almudagal ngal e nder mabɓe ekoɓe jogui ekoɓe tamna ko foof kadi hen goto fof e mabɓe ene anduno darde mum foti darade nde bamen ceerno Bocar Hassane ko on puɗɗortoɗen haalde fodde ko ganduɗen hen ko o yi aduna ko wuuro no wiye Thile Boubacar département Podor 1922 o janggui ko neɗɗo fonno janggude fof ha wiye o ko ɓi moƴƴo o janggui Qur'an o e juuɗe kawa makko ceerno Oumar Fédior o moƴƴini ɗum o wawi ɗum mbawa ko jotka o rutti o janggoyi gande to nder Fouta o ɓuuri tengtude noon o tabiti ko Kanel ko ceerno Zakiya o toon o woni ha o dañi ko ɓi sohna wiyete dañi ko o joole ɓerde makko noon so neɗɗo janggui ko ɗaɓɓano mum ko Allah rokki ɗum hen hunde alay saago o rutto ɗum teddungal ɗo heɓiri ɗum ɗo
woni haqqille makko ruttade yiiloyade kawa makko jangguinɗomo o haade makko ruttade Fouta to yiiloyade kawa makko o rutta ɗum ngal ɗon teddugal ko adi ɗum noon taw wonko wonno e nder ɓernde makko nde tawno so woni jamanu ene waylo waylodira ari jamanu mo ganduɗa yiide jeyaɗo Allah jettiɗo Allah jettinowo Allah weeɓani so tawi Allah no rokkuma gueɗal jiɗata ko dañde baaɗo noon saabu gandal ɓolal wiyetake ɓolal ni gandal ala ko famɗata hen kono gandal gondugal e needi e nehede ngal ko ma ɗaɓɓitoye ene wonno noon e ɓernde makko fodde ko o jangi ko e diine e ko Allah okkimo famde e diine ko yo Allah okkumo jiyaɗo Allah mo ganduɗa ena timanamo e gandal he annore ngal no wawa yettindemo Allah haw wawa moƴƴinde gurdam makko on saaha noon haqqille makko ene yana yo Allah okkumo ceerno baɗono Cheikh Oumar Al Foutiyou walla yo Allah okkumo ceerno baɗono Seydi Cheikh Alhaji Malick kono noon nde wonno jamanu ɓen ɓendi e miijo makko holno ɗum heɓorto ñalawma hannde o saabu ceerno Bocar yi aduna ko hitande Cheikh Alhaji Malick rutti aduna 1922 on saaha ko kalten ɗo ko ndo gayni ko ɓi sohna janggata ko kanko mo yaare 22 ans duuɓi nogas e ɗiɗi wadde ko duuɓi nogas e ruttugol Cheikh Alhaji Malick ko hen kanko no jole e makko yiilade yo Allah hokkumo ceerno baɗono wonni aɗa ɗum kam ɗeɓan hawnade seeɗa holno heɓorto kono ɗo wonno jeeyaɓe Allah ɓe Allah no rokkiɓe gueɗal timmugal hunde e gurdam makko o feccuno ɗum ko dewal Allah goɗɗum watti hen gollude ko feccuno e dewal Allah ko noon kala ndo o rewi Allah omo ñaago hen Allah rokkumo ceerno baɗono ɓeɗo ɓe cifimi ɗo ɓina Cheikh Oumar Al Foutiyou walla Alhaji Malick Sy ɓernde nde noon ɗeɓa sikkitade jolɗe ɓernde mbar ɗum ɗo ene heeɓo kono ndeke Allah no moftanimo ɗum balni Allah no moftanimo ceerno mo ganduɗa ene wawi wadde makko so ɓen goodi no mbatta ɗum e makko ni woni holon ceerno men Cheikh Sirajuddin kono o anda on nde o gayni jangde joole makko yiiɗade kawa makko no mbirumi ni omo yahamo ɗaɓɓito e kawa makko omo ɗaɓɓito e kawa makko o fotti e baba meɗen biyeteɗo baba Amina Sy koɗɗo hande ɗon e Madina Gounass leegal Mousdalifa o fotti on wuuro ga e ɓundu ngo waɗɗani Tamba ne wiye Bidiankoto ɓe jiwodiri kamɓe fof ko kamɓe jiidi gimmodi toro ndo o yi on nde o welti on ne welti o namdi on noon kawa makko so ala ɗo yenimo kawa makko o wima ha wonɗo jiimi kawa ma wuuro ene wiye Madina Gounass gon wuuro ko jeyaɗo Allah mawɗo woni toon ceerno mawɗo jettiɗo Allah jettinowo Allah on saaha kanko o anda ceerno Aji Mouhamadou Saydou nde o yeehi Madina nayimo Madina ko yiiloyade kawa makko kanko noon ceerno Bocar Hassane radiallahu taala anhu o wi so jooɗinoma o waali rewde Allah ha Allah hokkimo ɗoygol o meeɗa walde e nokku kanko e ruuhu makko fof ɓe mbaldi ɗon kono ñande Allah hoddiri o ari o waali e Madina Gounass kanko e jaati makko ruuhu makko fof mbaali e wuuro ngo o heeɓi kawis Allah mawɗo o andi kam wonko Allah fuɗɗima hollude e ko ñagotono ko nden o yi kawa makko ɓe calmodiri janggo muɗum subaka kawa makko wima ar jeeyi mi holluma jeyaɗo Allah mo gondumi ɗo o kanko ceerno Bocar Hassane ndo Allah waɗi o yi ceerno men Cheikh Sirajuddin ɓernde makko nde jaggi fiɓi min mbiɗa ñagorno yo Allah hokkam ceerno baɗono Cheikh Oumar Al Foutiyou walla ceerno baɗono Alhaji Malick ɓernde nde noon ɗeɓe denguide mami heɓ baɗo ni walla mi heɓata kono to ɓernde makko nde kam o yi kam e oɗo jeeyaɗo Allah wonko Allah waɗe muɗum on saaha ɓe jotodirani hay hunde ɓe kaldani hay hunde kono ndo Allah waɗi jotodiral makko e on nde o yenanama to joomi ko hayso anno Allah tawino o yi ɓeɗo ko Allah waɗe ɓeɗo ko Allah waɗe makko e oɗo ko hay sinno o yino ɓeɗo dañata ko ɓuuri ɗum ɗo ɗo tawno ceerno o ko joom dokkal timmugal ko joom gueɗal timmugal ko jettiɗo Allah ko jettinowo Allah kadi kala mbo yettinto Allah fandat ɗum waɗi noon ɗum ɗo ko jiiɗa ko foof ha yalti hen so won kadi ko jiɗɗa namdade e machallah ceerno Amadou Seydi Sy nanama famama e ndiɗo gardide payidinde kadi mantidinde no fewi ko sifte bandiraɓe tan hande ando hoorema ari ɗo koye Tambacounda gam yettade wittude gurdamaji ɓen mawɓe wonnoɓe ɗo e nder Tambacounda ceerno Amadou kalɗiɗa ɗo ni hankkadi ceerno Bocar Hassane
ari Madina Gounass yi Ceerno Seydou hol golondire mabɓe ha wurtiri ga o jooɗi Tamba. Bismillah ndo yi ceerno mawɗo nde on saha Madina Gounass ene yaare duuɓi 7 1937 47 astafurlah 47 o yiide ceerno on saha Madina to duɗal ceerno galle ceerno ɗo jangguinto ɗon ko kaw makko biyeteɗo ceerno Oumar Fédior on jogino ɓesgu ceerno ngu dendagal ɓe ceerno ɓesnuno e ko ceerno wattuno e juuɗe mum ɗon e galle he ko ceerno Oumar Fédior jogino ngal ɗon duɗal joli noon e ceerno Oumar Fédior saabu andude mo ceerno Bocar Hassane no wayni wawde Qur'ana wallodirde e makko to banggue Qur'ana o beela o wallodira e makko e duɗal ngal ceerno Bocar Hassane ɗum yooɗa ɗum weela ɗum saabu ko Allah okkima arde a tawi ceerno poɗɗoni jeyaɗo Allah poɗɗoni ene tami yimɓe e diine ene nehi yimɓe e diine e sunna ene waɗi duɗal Qur'ana e nder galle muɗum kadi anna Allah no okkuma wawde Qur'ana e sellinde ɗum e jangguinaji mum foof a wiyama ya ar ballodira makko e on alhaali a weltoto hen no feewi on saaha noon jooli e makko kanko ceerno Bocar Hassane saabu o yananama to joom makko jeeyaɓe Allah ɓe o ñagatonoɓe waɓe hen Cheikh Oumar Al Fouti Alaji Malik hande Allah hokkimo ceerno baɗono o ni ɓerde makko nde jaaɓi ɗum heɓidima ɗum o haalani ceerno noon wonde yidde ferde kono omo wurda jinnaɓe to noon omo wurda jinnaɓe sellantama ferde so wona o yaaha waynoyo ɓen o ñaagui ceerno yamirore yo ceerno accuma o rutto Fouta o ye jinnaɓe makko o ñaago ɗumen ferde ko ni woni alhaali o tigui jarama no feewi ceerno Amadou nanama kadi famama joni hankkadi o waynima ceerno yidde ferde kono kadi la budde ɓay jinnaɓe en guuri o waynodira mumen beele ko wayniri jinnaɓe ko hankkadi ko nde o arti hankkadi o jottori walla holno ɗum wano eyyi ha joni mami haalane hen fodde ko gandumi ko mi meeɗi nande qissaji e nanallaji mon neɗɗo mo pottuno mi wi kam Madina puɗɗode muɗum ene sattuno hewɓe perino kono caggal ɗum perti an ɗum ko haala ko welani nande saabu won haaloɓe ko jenanaka ceerno Bocar ndo ari Madina premiére o wona perɗo ko kawma ko ari darde ndo rutti Fouta nde o yeehi ko ɗaɓɓoyde yamirore jinnaɓe makko pour omo fera ndo yeehi o rutti wuuro meɗen mbiyetego Thile Boubacar to jinnaɗo makko ceerno Hassane o ari omo ñaago on wonde yidde ferde ceerno Hassane e arɗo Sadio Bamum Aliou arɗo Sadio en ko sehilaɓe meeɗa sertude kamɓe tan gonti alhaali mabɓe fof koɓe gotum ndo haalani ceerno Hassane wonde yidde ferde nde ceerno Hassane deƴƴi ko juuti yima ceerno Bocar an de nawruno mami janggoya ko bella Allah waɗa e ma gandal sa arti ballodiran ɗo e diwan men o saabu eɗen sohli anduɓe Allah waɗe ma ko neɗɗo ɓi julɗo fo yiɗano e muɗum ko Allah waɗi ɗum ma au lieu ko gara joɗɗe ɗo ballodiren hen joni a annima yaade goppa kam ɗo goppida kam ɗo e lowre l'islam nde nde wonno jinnaɗo foof ene yiiɗa so dañi ɓiɗɗo takko ɗum wallita ɗum e ko woni ko soka ndemowo soka gaynowo soka ceerno joom binde ceerno Hassane ko joom gueɗal wonno e nder diwan o saabu kala ñawore yannode ma o tawtorede walla o addane ɗum sa dañi ɓiɗɗo baɗo noon kadi Allah waɗi mum ko waɗe ma ko jitta ko gonɗon nden ceerno Hassane haali kaɗo haala kanko arɗo Sadio ko yimɓe fulɓe gonno kono ko joom en gande en ɓe Allah waɗe mum ko hawni o wi ceerno Hassane min de so wi a jaɓani kam ɓiye o jiyaɗo Allah mbo wi omo yiiɗi yaade wondoyde e muɗum o a accanno o yaaha wonde e muɗum ceerno Hassane deƴƴi ko juuti nde wonno mawɓe nden Allah no waɗe mabɓe koɓe nunɗuɓe ɓe kaldata welede ɓe kaldata ko yenanede omo andi ceerno arɗo Sadio oɗo ko haali ko haaldani ɗum welede saabu wiide ceerno o ko jiyaɗo Allah ko haali ɗum ko gandal e yenanede o deƴƴi ko juuti o wi ceerno Bocar Hassane ɗum noon mi jaɓanima mbiɗa jaɓanma aɗa yaaha toon kono e dow ndiɗo mbaadi on saga ko guesa waalo gonno o rokki ceerno Bocar Hassane guesa e hunde awdi ko ene golle ko ganduɗa so wiyama neɗɗo yo golluɗo haqqille deɓata jabde ni wawde neɗɗo ne wawi gollude ɗum kono no tawno
ceerno Bocar Hassane jeeyaɗo Allah mo yi o no naati ɓerde makko almudagal ngal e yidde nde no naate e ɓerde Cheikh Sirajuddin o golli ɗum e mbaadi kawnidi cikkatani ko doole goɗɗo o luuɓa o golli golle ɗe o moƴƴini o yoɗini golle ɗe ha jooɗi on saaga noon mamam ceerno Hassane jaɓanimo fergo ngo kadi no wonno ceerno Bocar Hassane e diwan o e wuuro ngo fof ko hooliɓema ko koolaɗo ko jiɗaɗo saabu nunɗal makko e neware makko e needi makko e ko ɗaɓɓoyno o dañi gandal makko ngal hunde e wuuro ngo fof ƴetti ɓiɓɓe mum dokkimo mbatte jungo makko mbi min jamirima yaade e ɓeeɗo e ɓen ni hande wonɓe Madina Gounass ha hande galleji men woni ceerno Ama Samba goto gandaɗo to Madina men ɗo eyyi on arde e makko kadi kan ceerno Bocar Hassane ɗo felliti ferde nde o rewi ko Fouta tan guila tan Thile Boubacar mbo anda ɗum woni ko natirde hedde Dagana ha yaltirde Fouta ga kala jeeyaɗo Allah moƴƴo wonno ɗon ceerno o ƴaŋi ɗum e salminde ɗum e juurade ɗum e ñagade ɗum duwaw e fergo makko ngo ha Allah waɗi ndo ari banaji nde wonno on saaha haqqille makko no wonno e arde jogade duɗal ceerno ngal o tawi ɗen ceerno men khalifa men hande o ceerno Amadou Tidiani ena to banaji ɗon an ari ɗon janggude e ceerno Ousmane Thiam en e ceerno Basir en waaɓe noon ɓiɓɓe ngo ceerno ngo fof on saaga ceerno nawi ɗum Fouta jangguinoyde on saaha noon kanko hoore makko ndeysan ɓernde woodi ko wi seeɗa wi sinno ko sago makko arnode tawa ngal ɗo duɗal o tawa ɗon ɓeeɗo o jogo duɗal ngal kono ko ɗum ɗo woni ko Allah hoddiri on saaga kanko ceerno Bocar Hassane o rewri noon haw ari Madina Gounass ndo ari Madina Gounass no mbiɗen ni ko 1947 wonno ɗum woni fergo makko ngo ari Madina Gounass o wondi ɗon e ceerno so tawi ko noon tigui machallah ceerno Amadou Seydi Sy nannama kadi famama tigui rigui fergo ceerno Bocar Hassane Sy ɗo e Tamba machallah joni Allah newi han kadi o heeɓi yamirode to jinnaɗo to hankkadi omo ferana Allah omo ferana Madina Gounass ceerno Jummo Seydou hankkadi o feeri o ari hankkadi noon holno ko yihurde ceerno beele nde o ari Madina Gounass wonɗo ceerno adinodemo e nokkuji guure walla duuɗe hadma ko ara Tamba walla ala ɗon tan itta direct o ari Tamba ha joni tan mi haalanma hen ndo ari Madina en 1947 o yetti Madina ko sango futuro hawri ñande hen lewru korkano daro lewru ne yiye omo naata wuuro ngo o wondi ɗon e ceerno ko Allah haaji ceerno gollirima kadi e sunno o e sincude nokkuji goɗɗi taw ko kanko e almuɓe makko e hunde ko almuɓe makko ɓe addori Fouta e hunde almuɓe ceerno ɓe wadde makko ceerno addima Gulumbu ɗo pom o woni ɗo hande faade yaade Madina ceerno Bocar Hassane soppi ɗon to tali o fuɗɗori ɗo faade hirnangue wuuro ngo faade astafurlah rewa wuuro ngo fodde kono kilométre uji jeego kilométre ɗiɗi ɗum fof ko gas ceerno sinci ɗum hande ɗo duwagne o dari ɗo e hunde huɓere ko fate takkimmayo ko fof ceerno Bocar Hassane e hunde ɓe ceerno waddunoma wayi hen Baba Daouda Sy en e woɓɓe kamɓe coppi ɗum coppane ɗum ceerno adi nawdema ko Gulumbu haadema ko addudemo Tamba ga eyyi no argol makko tambane ko sifa goɗɗo leegal Tamba ngal on Tamba saaha wonno Tamba sifori so ndungu silti ko hankkadi ko aadaji e bidaji e pijirloji hunde yimɓe Tambaɓe ɓe Allah moƴƴani ɓe joli e muɗum yaade ñaago ceerno yo ceerno okkuɓe almudo garowo ɗo e Tamba walla ɓe waylude ndiɗo mbayladi ha diina o ñiiɓa ɗo on saaha noon ceerno felliti addudemo Tamba no ceerno addatama Tamba nde kadi sincugol ceerno galle muɗum Tamba o ko yamirode ceerno Ahmadou Baro oɗo galle ko galle sunna ko galle Cheikhna Ahmad Tidiane ko galle l'islam sincugol galle 47 ko 1947 eyyi 1947 galle o sinca eyyi ndo sincete nde kadi omo waɗi kawiseji kawniɗi saabu ceerno Ahmadou Baro jeeɓa Allah waɓaniɓe ɓe cincira ɓe mbatta hunde e welede kala koɓe mbaɗi koto jomiraɗo immori ko waɗi wiide hunde kawniɗe goni ɗo ndo ɓe gari ɗo nde wonko ɓe mbayle Tamba ha Tamba andi Tamba waylima saabu ceerno radiallahu taala anu ceerno Mouhamadou Saydou ndo addata Tamba nde o wi ndo addata ceerno Bocar Hassane Tamba nde o wi ko mami adda noon almudo bawɗo tambade Tamba e ko Tamba tambi foof
ko ɗum woni ñalawma hannde o sa wi dental ngal tan a wi Madina Gounass porta en ko Tamba sabu galle ceerno radiallahu taala anhu ceerno Mouhamadou Seydou e nder aduna he ko Tamba so ceerno Mouhamadou Seydou immima Madina o heewani wirta Tamba o ñallani o waalani so immitima ɗannungal o heewani wirta Tamba o ñallani o waalani wadde galle makko ɗo e nder Tamba galle makko ɗimmo ko ɗo kadi ceerno ndo sinci Tamba nde ndo sinci galle makko Tamba wona kanko sinci Tamba galle dental ngal Tamba ɗo o wiɓe mi waɗani on ko ganduɗa kala ko neɗɗo ɗaɓɓatno Madina ma heɓ ɗum ɗo e Tamba ceerno radiallahu taala anhu o waɗi ɗo ngesa ambana ɗo hirnage wuuro ɗo o wi ngesa ba kala ɓooriɗo hen ligge wutte mum ɓoori ligge e mabba yo Allah ɓordu ɗum noon e bakkatuji muɗum ɗum ko duwaw ceerno ko Allah jaaɓi o wi kala barñuɗo ɗo e ngesa ba liggi warñi hen yo Allah dandu ɗum warñude e nder qabri muɗum ɗum ko ngesa ba o rutti o sinci ɗo Guenale nde o sinci Guenale ɗe ko takkosan o sinci ɗe o wi o ñaaguima jomiraɗo kala leeliɗo ma hawre e jomum tawa leptaka o haɗani ɗon tan wonde Allah jaɓanima ɗum so Allah jaaɓi ko korɗo Allah atto lelaɗo ɗo ko debbo atto lelaɗo ɗo ceerno sinci Guenale ɗe ko takkosan kikiɗo korɗo Allah goɗɗo sanki adda mofta ɗon ɗum fof koye kawisaji korɗo Allah o kadi e kawiseji fof e waadi noon korɗo Allah wiyete ko malaɗo wadde ƴeŋtini konngol ceerno ngol kala leliɗo ɗon ko malaɗo o waɗi oɗo galle galle o wiya galle Cheikh Tidiane hande sifa galle o aɗa wawi ɗo limde capanɗe jeeɗiɗi koɗo e nder galle he kanko ceerno mawɗo waɗi ɗum kala koɗo gimmiɗo ɗo wawi wonde sarifajo ceerno moƴƴo tambani heewi galle diine kono fof wiyete ko nawneɓe galle ceerno Bocar ɓe mbawani hoɓɓe galle ceerno radio Moussa ɓe mbawani koɗo koɗo sarif koɗo ceerno koɗo miskino koɗo mo andata fayi fof ko ɗo arata jippo ɗum ko Allah waɗani ɗum ceerno waɗani ɓe o waɗani ɗo ɓe saabu enen fof eɗen gandi jippinde koɗo e teddinde koɗo no wayni saabu ko Allah wi kala mo ganduɗa aɗa gonɗini Allah aɗa gonɗi ñalawma darga teddin koɗo ma ɗo kala koɗo garɗo ɗo ñamat yarat leloto hay hunde hattata koye hoore muɗum hay sinno woni noon wonɓe ɗoɓe ko almuɓe ɓe ngala salaire ɓe ngala ministre ɓe ngala budget ɓe ngala hay hunde kono koɗo kala ko fonno ñamde e nokkuji goɗɗi ma Allah ñammimo ɗum ɗo saabu ko duwaw ceerno jaɓaɗo woni ɗo so ɗum yawti o waɗani en ɗo jama juma amin juula ɗo amin birdu ɗo amin moƴƴina ɗo gondigal hakkude amen e Allah kala ko ene waɗa e diine moƴƴa sella ene waɗa ɗo jumaɗo yamirore ceerno o rutti o waɗanen ɗo nokku ene wiye caali dimas caali ki ko ñande dimas fof yimɓe kawra ɗon takkosan juula ɗon futura jewta diine muɗum jewta ko moƴƴinta almudagal muɗumen eko sellinta ɗum eko wallita ɗumen keɗo banda ceerno kalda ko nani e dental ngal so gayni juula gueƴo duwodira ɗum woni caali kiɗo eyyi leegal ngal ɗo sa ari tambane heewi leeɗe ngal ɗo wiyete ko leegal Gounass saabi ɗum ko sincugol ceerno Mouhamadou Seydou ɗo ɗum tagui ɗum wiyete leegal Gounass kala mo garduɗa ɗo jippiɗa e taxi sa wi ɗum galle ceerno Gounass tawi tan wona koɗo addata ha yettinma galle o omo jogui keeriɗi o ala damugal galle Tamba fof wasa jogade sécurité o ala damugal galle damugal koko udditi tan no garɗa fof heɓat ko leeliɗa a heɓat to leeliɗa a heɓat mbiɗomo bisimilla ɗum ɗo fof koye gueɗe ɗe ceerno waɗani en ɗo e nder Tamba noon tigui rigui jarama no fewi ceerno Amadou Sy machallah nanama kadi famama kadi weltama no fewi machallah sikkela ɗum ɗo so yalti julɓe ma naftoro ɗum kono kadi ma gandu deke Tamba ko ni susira kono kadi galle ceerno Gounass ko ni susira e nder Tambacounda weltare waɗi no fewi ceerno Baro ani ceerno Amadou dokkuɗa o wadde machallah ko cohlunoɗen ko en wayno o additi ɗum holko ɓeydora hen hay min jawtuji goɗɗo sowona tan Allah jarama o jarama no haaliri ni ko noon tigui woniri en jetti hen Allah ɗum wanno wiide yo ƴettu konngol wonno hunde foof ene jogui jomumen aywa ɗo fodɓe wawde haalde ko ɗum waɗi mi rokkudemo konngol ɗum waɗi enen fof en keeɗima konngol o timmini ɗum Allah jarama o jarama eyyi ɓeyde hen seeɗa ceerno Bocar fof noon e moƴƴinnode saabu haalo pulaar mbiye junngo woto foɓɓata nde tawno so Allah jogori moƴƴandema o wallituma ko moƴƴinanoɓema
ceerno radiallahu taala anhu omo waddunoɓe ɗo e jeeyaɓe Allah ɓe ganduɗa so golle ɗe jooɗi peewi garɗi ko ɓen ɗon baba men baba ceerno Doudou machallah fide añ e baba men baba ceerno Aliou Bari e baba men baba ceerno Hamidou Dia machallah ceerno wanoɗo kono ko administration o joɗɗinnoɗo ni hen goto e mabɓe foof ene jogui darde muɗum hen te darde nde ko tinde darde nde ko yonde kadi ko mission timmuɗo yo dari hen baba men baba ceerno Doudou ɓiyum nan ɗo jooɗi onon Cheikh Tidiane Agne baba men baba ceerno Ali Bari sukaɓe muɗiɗo nan ɗo jooɗi Bayel Bari e ceerno Abdoul Aziz Bari baba men baba ceerno Hamidou Dia ɓiyum nan ɗo jooɗi ceerno Mouhamadou Siraj Dia inchallah baba ceerno Doudou ɗo ceerno jogori moƴƴinande en ko moƴƴini ɗo ko ha wayno wayni ko halfin ɗum ko dendagal Tamba e ko dendagal ko taari Tamba saabu andude ceerno Bocar tan ɗum teddat e balabe muɗum so Tamba taarini Tamba moƴƴiri no wayni ko baba ceerno Doudou moƴƴini ɗum ha wayno wayni nde tawno ceerno Bocar ko halfinano kon ɗeɓi teddude ceerno Bocar so finino ala haaju so wona dogde police ɓiltude ɓiliɓe ceerno Bocar so finino ala haaju so wona nawde hôpital ñawɓe ceerno Bocar so finino ala haaju so wona darnade hunde ɓe laamu fawe junggo wadde wiidemo yo hettu banggueji ɗi fof sattanno ɗum waɗi o heeni ɗon baba men baba ceerno Doudou yo gollan en ko taari Tamba ko foof diwan Tamba o woni leƴƴi goɗɗi keddiɗo fulɓe fulaɓe seɓɓe wamarankoɓe foof hande so jeyama e dental he jooɗi ko saabu Allah e saabu ceerno ba kono baba men baba ceerno Doudou junggo mum iwani hen baba men baba ceerno Hamidou Dia ko neɗɗo ganduɗo Allah nunɗuɗo deeƴƴo catɗo andude saabu nunɗal makko e deeƴere makko kono noon kala ko fatuno e banggue jangguine e diine e wallide ceerno Bocar e jama o e dental ngal ko kanko halfinno ɗum te darde nde fof yooɗi hen amin tesko e cukago amin ñande ceerno Bocar julnade fof baba ceerno Hamidou julnata haɗe ɓani wiide ko baba ceerno Hamidou woni imam ratibo to baba men noon baba ceerno Ali Bari sen mbi en kaldum eɗen mbayɗo wonde ha janggo saabu moƴƴere makko saabu almudagal makko saabu ɗoftare makko nde tawno kanko ko baba makko tawodirnoɗo e ceerno mawɗo ndo addata ɗo ceerno Bocar Hassane kadi ceerno mawɗo ndo addi ɗo ceerno Bocar Hassane nde ko haalno ko e ceerno Bocar Hassane bam mum baba ceerno Ali Bari nani ɗum ɗum waɗi no bam men baba ceerno Ali Bari immiti Mali arti o wi ɗum a karamakojo addi ɗo neɗɗo mawɗo jeeyaɗo Allah sagam noon ko jaaden to makko ndoɓe jaadi nde kadi ceerno Aji Mouhamadou Seydou watti bam men baba ceerno Ali Bari e ɓeɗo ɗiɗo ɓe kalmi ɓe janti ɓe goni tato ɓe goni jantude ceerno Bocar ɓe goni nayo ɓe golli ko golla ko foof ɓen ɗon fof ɓesgu mum nanɗo jooɗi hen goto fof kadi ma haala hen ko cohluɗa nande hen ko so Allah jaaɓi ko julɓe cohlu nande hen ko assalamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jarama ceerno Amadou Sy jarama kadi ceerno Baro Sy machallah ɓe ganduɗa ƴettino konngol joni gam yewtande gurdam ceerno Bocar Hassane Sy ɗo e Tamba en beltima no fewi machallah ɗum ɗo nguɗo ngaalu e ngalɗo dañal mantinel ngal dental ngal ene foti ɗum andude guila Madina Gounass ha kala dental ɗo wawi wonde e nder aduna en foti andirde ni famirde ni wawa ɗum naftorade inchallahu mawla nden ha joni en jokkata garen e ceerno Siraji Dia haalanen gurdam jinnaɗo makko o kono ceerno Hamidou Dia enen koyemen ndesan e gurdam makko en gaari ha ɗo galle makko ɗo wadde witto honni en on e nden hitande en gaari ɗon ɗo galle o ceerno Aliou Bari kañum hooruma kadi en gaari ha to nokku muɗum en tawi to worso makko to e mbadde makko yewtere gurdam makko ko fate hono ni en hiik Allah ne resi reyni kadi ha kadi en garti kadi inchallahu mawla no ceerno Siraji bisimilla anani yewtere nde ene yaari ni ceerno Hamidou Dia wuuro mum to Fouta to janggi to rewi tan ha jokkudel ceerno Seydou ha Tamba ɗo bisimilla ceerno Ahmad Samba Lo a jarama yo Allah yoɓte moƴƴere e min beltima e garal ma an joguiɗo kaɓorɗe ɗe en calmini Daka FM fof en juurimamaɓe en juurima al khalifa al amma li jamaati Madina Gounass ceerno Ahmad Tidiane Ba mbi Allah ɓeydu kisal makko e cellal makko ɓooya hufde en sabu barke rasul Muhammad sallllahu alayhi wa sallam en calmini al imam mawni amen ceerno Ahmad Baro Sy en calmini miñi ko haala mum pewka jootka ceerno Ahmad Sy moƴƴini o haali ala ko heddi alhamdulillahi rabbil alamin
e nder haala ka ko heewi ne soomi heen sonno waktu ne hokkuno soomtire ɗum gotel gotel eɗen mbawi wonde ɗo ha hannde arta taw moƴƴere jinnaɗo mo haali o ceerno Bocar Hassane woni jaatigi wonɓe ɗo ɓe ceerno Alhaji Mamadou Saïd no wiiri ni waɗi ɗo ko ɗon gouvernement ko kanko woni jaatigi ɓe o wonduno ɗo ɓe to gondigal ngal moƴƴi ngal yooɗi ngal feewi en gondi e ceerno Alhaji Mamadou Saïd ha ruttima e joomum to luural ala ɗo ala fof ɗo khalifaɓe e waaɓe ni ɗon dendata e nokku gona ɗon duuɓi capanɗe taw ala mo martaba mo yaɓɓaka walla ala ko hatti e teddugal mum kono Allah reeni ceerno Alhaji Mamadou Saïd o meeɗa jooɗade e ɓeeɗo nayo sabu wonko manki hakkundeji maɓɓe ɗum holli tan ko hollidde gondigal ngal ko gondigal Allah e nelaɗo mum Cheikh Tidiane radiyallahu anhu minen nde min gandir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e ɗemgal ceerno Alhaji Mamadou Saïd e ɗemɗe jinnaɓe men ha jeeyi ɗum e bindi somin jii ceerno Alhaji Mamadou Saïd min jiyata ɗon ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam somin jii ɓe jinnaɓe nayo min jiyata ɗon ko sahabaɓe khulafa ur rasidina en ete nayoɓe minen ko ni min mbaɗi ɗum e haqqillaji amen kono noon kadi ɓe goniri kamɓe fof ɓe mbaynodi e goto goto ɓe jeeyi ɓe kooti e yurmede Allah yo Allah ɓeydanɓe toon yurmede mum sabu barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de kadi mi haali ɗum mi haalti kamɓe fof ne kadi Allah moƴƴaniɓe ɓe guuri gurdam timmuɗam pewɗam ha yoniɓe hayso gurdam yonata fittano kono kamɓe kam ɓe guuri fodde ko neɗɗo ene yondino e gurdam ala fof kadi jaaɗo e joomum ene yaade ustare e terɗe e ɗum ko duwaw ko barke gondigal maɓɓe Allah yoptiɓe ɗum ceerno Hamidou noon sen mbi holkanko mbiyeteɗo jibina ko Sinthiou Dangɗe so jiiɗi yawde famde ɗum lombi ko hakkude Daara Halayɓe e Demet ene tarodiri e Sasel Beeli Coy en e diwanuji koye leydi Halayɓe toon o jibina o jangi o jumpi e gure Fouta ha heewi noon ha Mauritanie to e Jowol toon o ɓaari Alqur'ana sahada makko nan ɗo henna usage makko nan ɗo henna o wattindi ko Kanel ɗon nenam woni ɗo jibina ɗon to jeeya o wattindi ko e jungo Alpha Ibrahima Wane ba mum ceerno Cheikh Alpha Wane itti ɓiyum ceerno Cheikh hokkimo jangguini nde o yiidoyi e ceerno Alhaji Mamadou Saïd taha caɗele koltu e basal yooro hippi Fouta ɓe pelliti yaltude ɓe jaaha seeɗoyde to e Gambi wari e wuuro ne wiye Garowol ceerno Alhaji Mamadou Saïd ne jaɓɓe ɗon o yii ceerno Alhaji Mamadou Saïd o haaldi e mum o famodiri e mum o wi ñande o yiimo tan hankkadi ne ɓernde makko fof iwi e kala yidde sowona oɗo o wondi on ha fawi hodde caggal takkusan less waɗi puccu waɗi tengade somo sifanoma ɗum taw ne yooɗi jagganimo guinol puccu fawi koyngal makko e alkabere o jooɗi e ɗum ɗo hirki duusi ceerno ha woɓɓe woodi ɗo kaaɗi kanko o yaade e ceerno ha hankkadi ne ɓe yalti wuuro dowodiri e ceerno ɓenni o wi o darima omo daara ceerno ha wirnimo o wi nde on wirnimo tan e gite makko beddi gonɗi
caggal mum noon o aroyi Madina omo ardi e haaju rafi wasde ɗanade ko ceerno Alaji Modou Saïd ittanimo on rafi jamma mo waali Madina on jamma o yoɗani ceerno noon yamirimo yo fer o wi omo e junngo Alpha Ibrahima woppitanimo to Alpha Ibrahima komin hunde wotere koye almuɓɓam ni sa wimo tan ko min o jaɓat ceerno rutti haalani ɗum ceerno Alpha Ibrahima fawani hen konngol wi ko mi yaafimama hande mi duwanimama yaade ɓiyam ɓe gari ɓe jeehi Madina ɓe goni toon nenam wimi ceerno jippinimo koye suudu nen Dieynaba imom ceerno Abdoul Aziz e ceerno Ibnu Omar ɓe goni toon fodde lebbi ceerno yimo noon yo ar ɗo o e ceerno Bocar o wonda e mum o wallodira e mum e diine ceerno so ari e ceerno Bocar ne jogui hoɗorde makko waɗamo hen o ari o tawi ɗo baba ceerno Bocar ƴetti galle gonɗo caggal ɗo o waɗimo ɗon o wondi e ceerno wondi e ceerno Doudou tawodirɗo e ceerno Aliou Bari ɓe kufodiri ɗo on saaha Tamba no ceerno Amadou wini ko wuro Sandal Lewo kala sifa e sirku billah ene ɗo no saabu ganduɗo Tamba ne andi Marba Yassa ne waɗanno ɗo ngal ɗo leegal ko ɗo caali ɗo ni ko ɗo ɓe ɓortoto nde ɗo tufere rayi wonde ɗo nde ɗon ɓe ɓortoto so ɓe ɓortima so ɓe dogat noon mbaɗaɗo ɗum o kala mo heɓti mataw on bone kadi ko ɗum fatata koye on munuji ne ɗo gonno munuji nen hakkude galle o e Sardiŋe o ko ɗonne kadi woni centre ɗeɗo gueɗe ɗum ɗo fof ko barke Allah e nelaɗo mum e barke tariqa tijaniya mo seeranɓe kuufiɗo o weɗori seeɗa sallu ballu ɗo min jii ɗum nden gujjo so waɗi tan ɗeɗo gueɗe fof kala sifa ganni bonɗi ne gonnoɗo hande sukaɓe hande mbawa andu ɗum natti wuurede ɗo hay sinno noon wonto woni e nokkuji ɗo sirku woni alhamdulillahi rabbil alamin ɗum ɗo ɓe gonno e haɓade ɗum ɗo ɓe gonno e noddirde taw koye hikma e ƴoyre ha noon juma foti waɗede ɗo juma afama ɗo afkiki ɗe ɓi herƴude seeɗa saabu juma ka uddama e décision gouvernement saabu ko archive ko tarikh koko windi nena e dossier ji état juma o uddama fitna waɗi hen joɗama ceerno Alhaji Modou Saïdou wi galle oɗo mo baba ceerno Bocar woni o yo dental ngal arne juula ɗo juma ciɗo caali gonɗo hakkude galle ɗiɗo ko ɓerɗe woni ɗo ɗon ko juma so on saaha dental ngal ne wuuri gurgol pattam lamiwol baba Ahmad Ly radiyallahu anhu bamum Siraji Ly e Mouhamadou Ali Ly noddino hande to Madina Gounass ɗo wonno liggotono ko teppe aljuma addat citerne ndiyam ɗo damal ɗo leggal fof hen ƴogata yimɓe fof hen kutorto juma o juule yaaha noddinoɓe ene ɗo gonno nande baba Siley Diop baba Ahmad Ly baba Mouhamad Salif Diallo ɓen noon gonnoɗo e lomtodirde wonnoɓe ɗo ni mais motti ɗumen dental ngal ene huufi anduɓe e mawɓe woɗɓe wonduɓe e mabɓe baba Sidi Sow en baba Mouhamad Sall en baba Khalidou Ndiaye en baba Saïd Ndiaye en e waɓe noon baba Baydi Gueye en ɓeɗo fof ko ɗo en kadi Allah ne moƴƴaniɓe basɗo o
e jogiiɗo o a wawata serndude ɗumen kala nde waktu ñaamete yoni mo kala ko defɗa a addat mbaɗe ɗo caali ɗo ɗon gottoto bottari ɗo wattete ɗo galle ceerno sa ari bottari ma arat sa arani bottari ma arat hoɓɓe ɗo jippoto no ceerno ahmad haaldiri ni ko gila dawa dawi ɓe cellani ko ɗo jippoto gila dawa dawi ɓe ñawɓe haqqillaji ɗo kaɓɓama ɗo en caframa ɗo en sariatul islamia ɓoggol saria fiyama ɗo e caali he fiyama ɗo e caali he hay sinno taarih hokkani yo haale kono noon haqqille hokki min windude ɗum kam e dossier ji amen ɗum fof mi yi kippaɗo ɗo e caali he fiya ɓoggi sappo timmuɗi nde o ummi o ɓorni comcol makko seere ɓe mo kala hokku ɗum junngo o ɓuuci ɗum andi on ne wela ko waɗa ko hono ɗum noon hande ne satti mi sikki hayto ɗum fuɗɗito hewani hono ɗum ɗo waɗi ɗum ɗo min jiiri ɗum gita men alhamdoulillahi rabbil alamin ceerno alhaji mouhamadou saïd Allah moƴƴanimo ko wi Tamba tambi Madina kone selli kanko ƴetti ɓe ene tambanomo ɗo so ummima ko ɗo o wonata gummiɗo Madina ko ɗo fayi Tamba yajani kala joguiɗo haaju ko ɗo ko galle ceerno Bocar wonda e dental mum ɓe ballodiri e ceerno so ari ñallat ɗo wala ɗo o saaha ko ndungu so ari no ndungu koye oɗo sal huɓere nde ɗo galle huɓere Cheikh Tidiane ɗo sal oɗo palantere no woniri ga piliyano ko ɗon ɓaggoto minen min joɗoto koye dow palantere he min jimta e makko ɗo ɓe ñallata ñalda e makko ɗo julda e makko ɗo hande o yeehi ni o woniri alhamdoulillahi rabbil alamin ha noon Allah addi ɗo Sarif Mouhamad Boun Abdallah ari ɗo henna jippi e suudu makko woni ɗo henna dumunna so ari ko nokku goɗɗo o joncoto walla o yahato suudu baba Ceerno Bocar to ɗum Ceerno Alhaji Sari waɗi ɗum ɗo so koɗo ari ɗo henna sarifaji o so ari o tawi ɗum ɗo ko suudu baba Ceerno Bocar to wonata on wona ɗo ni woniri on saaha caali dimanche ala wonno ko sakket tugaje penga sakketaji ɓaara hen ha towi so kikiɗe o ɓe gara taw hankkadi no ɓuɓri ari ɓe berta wudere mbaɗa wajifa ñande dimanche nde ɓe gayna mbajodira guittodira kumpaji keɗo bandaji ceerno alhaji mouhamadou saïd ɗi gandanɗa ko baba ahmad Ly wonno technicien joguino magna téléphone e on temps heeɗe ha gueeƴe juule rewɓe e worɓe noon rewɓe e worɓe yimɓe rewɓe fof ko ɗo gonata caggal kartatoɓe ɓe gonata ni woori noon ha ceerno Sarif Mouhamadou Boun Abdallah so waktu o yoni nodde ara juulna yimɓe o yiɓe ceerno Bocar o wimayi haɗa yak fiyan kadi ɗum ɗo o yoni ɗo pengen caali subaka dimanche otoji camion ngaji gadda yaha ɗo ha booba mi yiyani wuuro ngo kono ko ɗon nanmi ngo ha joni coppoye tukaje gadda caali hi darna e nder jonte nayyi dimanche ha dimanche caali ki koña koñ waɗirani Sarif Mouhamad Boun Abdallah ƴewana ɗo woni hoɗoyi toon Allah hokki ɗum ɗo sohnajo resi ɗo jibini ɗo taw kadi ko e mawɓe wuro ngo ɓe ganduɗa ceerno Alhaji Mouhamadou Saïd so arini ɗo kadi ene jotodiri e mawɓe wuro ngo halifaɓe wuro ngo gonɗo e dental o omo ala e dental o yahat ha galle ma o salminma o foɗɗiri ɓe goto galle baba Sadio Konate mi yaadi e toon ceerno Mouhamadou Saïd takkusan o wertana piliane ɗo damal bitik caparo ɗo woni ɗo to nder galle to ɗon o jooɗi waɗɗo duwuji makko galle Fadiga Kanté galle Karamoko Cissé galle Ousmane Ndiaye Baba e woɗɓe ko cukagu kono ɗum ɗo kam mbo teski nene ummu ayuni iwata kadi nde ari ɗo o holli min ɗo kawisaji ɗi ganduɗa min jejjita ɗum e aduna omo jooɗi ɗo o caali makko ɗo omo jooɗi e piliane omo hucciti funnague on saaha
jeeɗal on ɗon wonno Allah ne jarriborimo rafi haqqille ko candallo kewɗo sembe ñaatɗo hay goto so hawrude makko jogii kadi ko kaɓorɗe silameje e gaawe e laaña e laɓɓe bango yo bango o dadi ɗum koye leegal he noon goto e mawɓe dental Baba Samba Ba feeri nena to e Nasrullahi de ɗaybatu karamatu kay on ɗon wonno duƴƴorto makko ɗon o arno o jaaka e leydi he o rafi o heptimo ɗo o ari ɗo e dental ngal ne jooɗi sukaɓe almuɓe so jii mo sellatan kadi ne ɓalli mumen foof cirguinto o ari o ñiɓi gawal makko o huccita e ceerno Alhaji Mamadou Saïd o dari ceerno ne jooɗi ne haala ne yewta daari o ceerno Bocar ma o wi man haza rajul ceerno Bocar wimo haza musabun oɗo ko memaɗo o wi ya wiyanamo somo yiɗi sellude yo argayi ceerno Bocar yeehi tawimo ɗon wimo ceernajo wimo o wi oya woni ceerno Madina Gounass o wi saɗa yiɗi sellude o wi aha o wi arton o rewi e ceerno Bocar no dammo rewirta e neɗɗo ɗum ni haw yetti o juuwi yimɓe o dari e yeeso ceerno wimo jooɗi ceerno hokkimo jungo wimo no mbiyetoɗa o haali o wimi ko gonduɗa o wimi sellani o wiyaɗa sellude o yaha ceerno wi sakku juuɗe mi duwanama ceerno duwanimo wimo jagga lawol tijaniya ceerno Bocar hokkuma lawol jagga birda nani o wi mi jaaɓi o yeehi ko ɗo o majjiri min jiitoyimo omo e service ɓurɗo dowlude e nder wuure he sode fitte ko waɗa embauché ha waɗi altraite omon ɗo mo jogui galle makko e ɓesgu makko omo wuuri ha ñalawma hande omon ɗo hen ha ñalawma hande alhamdulillahi rabbil alamin e ɗum ɗo ko duwaw mo ceerno Alhaji Mamadou Saïd waɗi ɗo hen min jiita amen e gueɗe kadi o duwanima dental ngal ɓiɓɓe almuɓe makko wonɓe ɗoɓe ɓe wondunoɗoɓe liggi e ngal dental ala momin jiiɗo ɓi dental ngal mo ene ronkani hoore mum hande e jinnaɓe amen wonnoɓe ɗoɓe e ɓeɓe gondunoɗoɓe ɓesguli mabɓe mo firtani ala e ɗum ɗo ko yettere Allah e ɗum noon ko ɗum addi ɗo ceerno Hamid wondi e mabɓe ɗo gondigal moƴƴal min keɓa hen min e mawnam o inniri mawnam o ko Sharif Ahmad Tidiane taw ne arnoɗo e on saaha kadi min Sharif aji arnoɗo wi Ahmad Tidiane innira min nana garoymi o wi kam o innirimo hooram mbiyami Mouhamad Siraji o duwanimamami kanko toɓɓanimi ba mi ari ɗo e caali he o namdi kam holto jarami mbimi mboɗo yara amma o yomi janggu suratu amma jangumi suratu amma ha gasi o itti biyowol bunnogas o tottimi wi kam no foti mbimi ko temedere jaali ko bunnogas woni ɗo min jeehi kadi wono e dumu no arti ɗo noddimi kala nde ari o namdotomi to jarami mbimi ko tabara gonmi o yomi janggu men ko Allah haaji o itti biyowol temedere hokkimi namditi kam payimi kadi e temedere he ɗum ɗo hande kam a haali ko dokkoɗa ko e alhamdulillahi rabbil alamin koye neydi makko min goni ko e gollal makko min goni ko e fimde makko min goni hatta ha ceerno Ahmad Tidiane Ba ari o waɗani kam won e golle kanko ceerno Alhaji Mamadou Saïd to e Dakaru min tan Allah e nenam e nen Dieynaba e ceerno Ahmad Tidiane Fass e ceerno Dahir ceerno Tidiane Dahir on ni o wadduno kam on darani kam e on mission ha Allah humtanimi haajam gila nden ko yetere Allah alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Ahmad Tidiane Ba ari jooɗi jonde nde o tawi kala ko jinnaɗo makko wanno ko hen o heddi ha ñalawma hande omo huufi min no jinnaɗo
hufirno jinnaɓe amen ni min ñaagui noon yo Allah heddu min e nder ɗoftare woto yi e amen ko ene e metta fittadu makko sabu barke Mouhammad Allah tabitina almudagal ngal moƴƴina kadi gondigal amen ɗo henna no jinnaɓe gondirno ni ala ko ɓuuri ɗum yodde ɓurata ɗum yodde tan ko minen min ɓurna ɗum yodde yo Allah hokku min ɗum sabu barke Mouhammad sallllahu alayhi wa sallam allahumma salli ala rasulillah. Alhamdulillah. Jarama Ceerno Mouhamadou Siraji machallah alhamdulillah bil alamin nanama famama weltama sikkala ɗiɗo konnguɗe payɗi so neɗɗo ene nana ɗum e dental ngal en jogo coftal en jogo ɓeydare e almudagal ngal wonno e dental ngal sikkala on beltini e juɗɓe kadi beltima no feewi joni en garat e Ceerno Abdoul Aziz Diallo wondude Ceerno Bayel nen kamɓen kadi bari kamɓen kadi mbawen ɓe gar yeeso ga ɓe mbawen kadi yewtidde mabɓe gurdam jinnaɗe men Ceerno Aliou Bari alhamdulillah min mbiɗen ni e gurdam makko en garin ɗo e Tamba ɗo tawɗemo ɗo worsa makko ɗo en jewtide makko Ceerno kanko Ceerno Aliou Bari Ceerno Bayel arga inchallah en nani no Ceerno Baroussi e Ceerno Amassi kaalir gurdam Ceerno Bocar Hassane ɗonne kadi no Ceerno Siraji haali gurdam Ceerno Hamidou Dia en beltima no feewi joni Ceerno Abdoul Aziz Bari bisimilla moɗon on nani no haalirani tan jinnaɗe men o Ceerno Bari to immi Ceerno Aliou Bari to immi to janggi ha yettiɗo no yewtirani inchallah bisimilla moon anne Ceerno Bayel on ballodiron hen inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Camini dental ngal fof e juurima ngal camini jinnaɓe mawraɓe fof saminama juurama Ama Samba Lo min beltima no feewi e garal ma ngal min beltima hen no feewi min camitima kadi min juurima min duwima min ñaaguima duwaw jinnaɗo amen Ceerno Aliou Bari o jibina koye nokku Gambi ɗo o jibinama caggal mum noon mawɗo bamakko wiyete ko Muntaga Ceerno Muntaga ittimo ɗo nawtiɓe Guinée o wonoy toon ko toon o janggi ceerno makko toɓɓanimo tan ko ɓuuri heede ko janggi ko fof Qur'ana ko bammakko jangganimo ɗum toon heɓani toon janngude séria ko ga heɓi ɗum janngude taw o arti Sénégal ga ceerno Amadou Daya jangganimo séria jangganimo deftere Risala bamen ceerno Alassane Diako jangganimo Lawal e Sani on jangganimo ɗum to galle ɗo caggal mum nde o ummi Guinée o ari ga mo darta yimɓe yettinoɓe Allah nden on nani ɗo hewɓe serenɓe Sénégal ɗo heɓe on nani ɗumen kono noon kala ko ƴeewi tawata ɓernde makko ne manki ɗum nangude ha Allah nayimo Mali o wonoye Mali omo witta noon gandal baadine omo witta kadi serenɓe o wonoy toon ha juuti ɓernde makko joli yo yaa tanum Cheikh Oumar hankanam o yowiti on gati serenɓe ko dartata ko fof o yiyani kono noon ɓaɗo nani tanum Cheikh Oumar nanɗo o ha o yewti on ndo ari toon o tawi ɗo miñi kono ɗon wonno miraɗo wimo min gorgoram nanɗo ko jeyaɗo Allah mawɗo ko rasirade makko no jogui mina hunde mi ala mbiɗa yiiɗi jolana kammo mi daña makko kala ko dañi makko mi walluma noon jeeya khalifa o wi eyyi bisimilla wonko ɓe mbaddi ɗon seeɗa o yeeyi khalifa o haalanimo khalifa o wima an ceerno ma ko Sénégal woni o wi ala min seeɗenɓe Sénégal ɓe nananmi ɓe goto fof mi ƴeewi ɗum kono noon ne ronki heɓidademi eyi o naawi ɓen jimmi o wi ala ceerno ma o on seeɗenɓe Sénégal ɓe mbaɗani on ko ceerno on kadi ko ni woniri ko banggue ni heediri Sénégal on woni ceerno ma rutta toon sanne woni Allah addimo ɗo o arti o tawi bammakko kadi ne abbimo ƴewdemo mbaɗa ɗo ari wondi ɗo e Sada Makasi ɗo galle ɗo o ari woni ɗon bammakko wimo Mamadou Aliou ñande talata nelaɗo Allah ni ara ɗo jaaha calminamo min goni ɗon seeɗa ba Sada Makasi o ari wimo ceerno Mountaga o enam o ceerno mbaɗi Gounass o ene ara ɗo janggo talata o ene ara ɗo janggo
on no won ceerno ko ceernaji Massidou wiyete ko Madina Gounass woni e subaka tan ba makko wimo ay mo mbiyannomami o ari yaade saare makko si yahan caminanmo o ummi o ari o arde makko ɗo o tawi ɗo bamodira en baba Jimba Gueye e woɓɓe aɓe jaga ɗo lawa Chef Tidiane taw ɓe haalnama sardeji ɗi haaɓe gasi ceerno rokkaɓe o yetti tan o tawi ceerno mo sakkiti rokkude o on gayni tan o wi kanko ceerno o wi kanko ceerno yo rokkuma lawol ngol ceerno rokkimo lawol ngol nde ceerno rokkimo lawol ngol gasi on sérif goto haalanno sarɗeji ɗi on wimo armi haalama sarɗeji an a tawi sarɗeji haalama ha gasi a famani ceerno wi ala o wata rokkumo wata haalama sarɗeji o woni Tidianiyanke guila arani ɗo woni Tidiane guila arani ɗo o wonɗo o jodde mabɓe ɗo ha batti o gasi o hooti o tawi baba makko no leeli ne tuggi jungo o wi baba o yahan min tawmi ɗo ko pullo Fuutanke tawmi ɗo no a mbiɗa ko neɗɗo kono ko pullo Fuutanke tawmi ɗon baba makko ummi jooɗi o wimo ay on mo jiiɗa ɗo o yeey o wi ko o woni nelaɗo Allah hannde aduna o o wi mbaɗa sikku nelaɗo Allah ko tewo e ɓanndu ndu e ƴiƴam ɗam ala nelal ngal Allah tottuno nelaɗo Allah ngal hannde kanko jogi ngal hannde aduna o eyi o wi oɗo kala fittandu wuro foforo hirnangue makka ko jungo makko woni ko jungo makko rewata ko o woni ceerno ma ni woni hankanam ari o yewti e ceerno gondiri noon ha ceerno aroy ɗo o yewtide e ceerno wimo aɗa wurda jinnaɗo ma o wi mbiɗa wurda jinnaɗo ma o wi wat feere jinnaɗo ma ara min jiida nde ɓe gari ɓe tawi ɗo ceerno wi kala gonɗo e suudu ndu o yaafimo ɗum yo yalto Bawal heddo ceerno Bocar Hassane woni ɓen fof jalti a heddi kamɓe tan ɓe jewti ceerno Mountaga no won guesa ba remanno Guinée to lekki mawkinan ɗum ko taraki kadi ban guesa remde ba ko tara e joom suudu makko ne wiye Salimata on wi ceerno Mountaga ko ɗon remata kañum on ko ban guesa remata guesa ba noon ko tara ba ko ceerno Mountaga wimo an guesa ba ko tara ba o yeey kono noon kamɓe ndemata o feliti remde guesa ba o soppi ha gas o ari han ken lekki o wi kiɗo lekki o acca kiɗon wona foftorde joom suudu o wi ala ki lekki noon ko kanki soppete o fuɗɗi soppude ko seeɗa lekki wimo Mountaga o hinama o wi ɗaccu waɗa soppu lekki ɗaccu o wi ala accumi soppake o fuɗɗi soppude ha ɓooyi woodi ko yi ene yalta e lekki caggal mum noon woodi ko falli hakkude makko e lekki ki ɗum ɗon dogi ina yaaha omo nana sawto ha o natti yiide ɗum ñande mum ceerno haltinimo ɗum ɗo ceerno ma Seydou o wi lekki ma kaari ki no mbaɗɗa e makki o haali o wi holko jiiɗa ko wonma hakkude ma lekki ki o wi wonko Allah fadimi hakkudami lekki ki ko ɗum noon dandimi o wi ɗum komi wonno eyi komi wonno wonna taw ɓiɗɗo ma oɗo nenaɗo Allah Chef Tidiane andini kam oɗo koye almu am jeeya yamirinomi yomi renmo kala ɗo woni ko minen wondi o haalnima gueɗe heewɗe koɓe gondi gila to Guinée to ha e Salémata en fof o haalnimo caggal mum noon no bamakko wimo joni ceerno mino e Mamadou Ali oɗo miñi kono e Boubacar ɓesgu amen fof min ƴetti fof min halfini Allah nal min kalfini batti e juuɗe ma oɗo Amadou Ali oɗo kam mi rokkimamo nde ɓe garti nde o wi babam yo addu dendagal khawatimi lasraji ko joguino fof o waɗi ndiyam o yari ko heddi ko yo asi o ubbi ɗon woni ɗo mbaɗa duɗal ngal to woni ɗo o asi ubbi ɗum baba wimo a ceerno baba mara a seeri haqqille ma o wi ala maccidemo seekuji o ummi noon o wi omo fera o yaha Madina ceerno wimo ala an ar wondu e ceerno Bocar Hassane ar wonde makko ɗo wata yaha hay nokku kala ko woni Madina nanɗo wonde e maɓɓe ɗo guila nden omo wonde e maɓɓe ɗo an kanam kanko o yiyani hay ceerno goto sana ceerno tan o wondi so dañi ɓiɗɗo o ala wona kanko innata ko ceerno innata minen fof kadi ko ɗum o yamiri min kala ko jomum dañi e haaju woto waɗɗa haaju mum hawlir ceerno kadi woto ardit ceerno yo accu fof e juuɗe ceerno ha hannde kono min goniri ɗon eyi tawi wonko jejjimi en bani ma haalde assalamu aleykum ko haalno ko tan yoni kono noon ɓayde ko yamirore yeddotako eyyi kono
ceerno aliou haalde makko weeɓani nde wona o yiɗɗo andede o jaɓano andede ko almudo tan kanko eyyi kono ceerno abdoul wirini tan kanko tigi tigi ko basi o jibina woni sababu makko jibinede basi kadi ko hoddiro Allah ko noon jinnaɗo o immotono Guinée omo ara e dowri Sénégal ga omo tuubina yimɓe omo safra yimɓe nde wonno Allah no waɗanomo lijaba no feewi o resoyi noon nene makko to diwan Kédougou ga to Salémata ga to wiyete côté ceerno e nder parc o kono toon eggi joni ko toon o ɗetti nene makko ɓe jaadi Gambie to wiyete Basso o baba jibina toon e baba jibina toon nde wonno bammakko ko neɗɗo ñannoɗo wonno Allah waɗi o waddoy toon e nene o arti kanko artidi e baba to diwan mabɓe ga ha ñande wotere kanko ceerno Muntaga omo leeli Gambie to o yi baba hankkadi woni mawni kono woodi ko fuɗɗi arde e makko o yahanimo nde o yahanimo noon o ɗettimo kanko e Bappa Boubacar nde wonno ko Sénégal ga ɓe jibina o Bappa Boubacar kañum ko Sénégal o nawti ɓe Guinée e nde ɓe yahata Guinée ɓe yaadi e nenirawo Bappa Boubacar woni miñirawo makko Allah waɗi nde ɓe yeehi toon noon ɓe woni toon ko kanko noon baba mi lamdike mo holto meeɗi yiide Alhaji Mamadou Seydou ko adiɓe yiidude Tambaɗo wodi to yinomo o wi eyi Allah hollinomo mo Guina ko suka tokoso o andino ko woni ceerno makko kono o andano to wonno e nde immi toon noon omo doga omo ara nder Sénégal ga yaha Mali o heeɓino wadde listihar ceernajo yettiɗo Allah yettino neɗɗo Allah mo waɗa ɗum listihar gila ko suka tokoso kono kala to waɗi seremɓe ɓe o yiyata ɓe wona ko laaɓi tigi tigi o heeɓi amen tan wiide o yi neɗɗo goto woni ceerno Abdoul Wahab Sall baba makko nde o ari kay o waɗi listihar kono on Allah hollimo on no dari e dow wago laana terrain hoore laana nde ala wago omo jogui kurus o wi on kam o yiiri noon ko heddi ko an kadi no acci ha Allah nawimo Bamako nde o yetti Bamako omo woni toon balɗe tati ceerno Hadi Tall Nioro kañumne Allah no omo tefatno kañumne hollowomo ceerno makko o yeehi to ceernajo goto o waɗanimo listihar wimo ceernajo ma o hollowoma o ko suka mbaadi sifa mani o sifanimo o sifa baba tan o wimo kadi hawrata e makko ko e dow lawol e baba no ari Bamako no heeɓi toon balɗe tati no jooɗi e damal galle jatigi mum to yeeyoɓe café ceerno Hadi Tall wirti tan yimo tan ciftori mbaadi ndi ceernajo o winomo ndi o ari o jooɗi baba wi yo on yeemo café o yeeyimo ha pari ceerno Hadi Tall jooɓi baba wimo an accatami yoɓa o wi ala accumi yoɓa o jooɗi ceerno Hadi Tall jooɗi ha yi baba naati galle o andi ko ɗo tigi o jeeya ko ɗo jippi o neldimo bottari hirande kanko ceerno Hadi Tall o addi o yetti o salmodiri e makko ha pari o wimo an noon mi ari en potti nane subaka addimi noon ɓe mbi kam ko an hollatami ceerno am o wi min o wi kam eyi o wi bisimilla joni sa yeehi gollu aya naggam hande jamma ceerno Hadi Tall golli on aya jamma ɗon ceernajo makko feeñi e makko e jamma o wimo ko min woni ceerno ma tawam nokku mani e on jamma ɗon caggal mum Allah waddi ɓe ɗon ɓe gondi ɗon lebbi tati e suudu wutoro kanko ceerno Hadi Tall Nioro ceerno Abdoul ko haalata joni ko tanirawo Cheikh Oumar on mo baba daroyno ko kawirawo e ceerno Hadi Tall Nioro ceerno Hadi Tall Nioro noon wiɓe joni ɓe yaadu ɓe salmino e kawirawo makko caggal mum baba heɓano yaade e ngol lawol e nder wotere tan ɓayri o ɓooyi tefde ceernajo yettiɗo Allah yettino neɗɗo Allah o heɓani ɓayri on noon ko tanirawo Cheikh Oumar yo yaa e makko o nanga e makko lawol tijani e nde wotere Allah waɗi o fini o dawi ɗo yo yettade onne ceernajo tini baba no ara wi almudo makko sifa mani no ara ɗo koɗo so ari tan rewe inde makko wimo ceerno Aliou wiyamo yo yetto baba meeɗa arde ɗon o naati galle o tan o yetti tan almudo o wimo kaari o wi ceerno wiya yetto o wi kanko gila nden noon ɗon on saaha ɗon o leƴƴiti ande woodi ko woni ɗo o naati tan ɓe calmodiri tan o haalani ha hande de tan ceernajo mo ana acci ceerno ma caggal o wi ceerno am caggal o wi eyi o wiya min ceerno to wonmi ɗo ala wona on o wi ala hakkude ma e ceerno ma o ko ni ceerno ma hettiri kadi laawol ndiyam no hakkude mon o wi ko on woni ceerno ma o wi ay min to wonmi ɗo leydi Soudan o wi nden Mali o ko Soudan wiyete noon o wi leydi Soudan ɗo o wi kala ruhu mo Allah nuli Azraïl omo ɗetta ruhu o wi koye newre junggam ɗo ruhu arata ko ɗo Azraïl aranta ruhu o wi kono ceerno ma o kala ko woni hirnange makko ko woni ceerno ma
o wi ko woni ceerno baba wi nden gila nden hankadin wayri hankadin tefti hankadin affaire ɗum no jooɗi decci eyyi ɗum noon waɗi ko hedde 1946 rutti noon taw bammakko kañum ne immima Guinée no ɗaɓɓitamo ari Tamba ɗo nani suka goto no Sinthiou Malem no ruuma no wiye ceerno Mamadou Aliou o sippi o yehi Sinthiou Malem nden Sinthiou Malem ko galle goto wonno toon o tawi wona on o arti o jippi ko Estop Abdou Estop ɓokkito galle wiyeteɗo Sadio Cissé ko o wonno jaatigui mabɓe awa joni noon e nder hen leeli jemma tan Allah hoyɗinimo baba ina mali o nodditimo e nodditol weeti tan o wi miñirawo baba mo baba Boubacar o wi ya Mamadou Aliou nana ara ka gare Tambaɗa so ari addama tan o wi baba an aɗa anndi on kawoni on ene ɗaɓɓitanmo aɗa wi o wi o arat ya joɗɗa ɗo tat so o jippima tan a yiyaymo awa taw nodditol ngol noon kadi nangi baba to Bamako to taw omo huɓɓi toon omo udditi toon no feewi ha mo joguino galle to wiyete Hamdallah e nder Bamako kono nde nodditol ngol nangatamo tawa mo wotto longere nde ari ha ɗo tan nodditol ngol nangimo tan o ruttine longere o ñamani nde tan o wi jaatigui makko mbiyata ara Tamba o wimo an selli o wi mi yeehi Tamba ko ni Allah waɗi o arti ɗo tawi ɗo bammakko o woni ɗo ko wondi e makko nden noon bammakko nden Tamba ko dowri tan wonno fof so fini ko to Riya ina fal ɗo haɗata ɗon fottata joɗɗo e nder hen baba o andino yiidi ɗo mo e Alaji Mama Seydou o ko Sada Makasi e nder hen e nder jonde nden to ɓe jooɗi kanko ceerno Muntaga o nani Sada Makasi no haala caggal makko tan o heɓɓiti o wi Bapa Boubacar miñirawo baba o wimo Boubacar o wi ya oya haalowo o wimo miɗo yiɗimo o yetti o ari o tawi Sada Makasi no jooɗi o wimo ande oya ceernaji jooɗiɗa wi yomi ara yomi haalane omo yiɗma Sada Makasi ari tawi ceerno Muntaga no jooɗi o yimo tan o andi o kadi ko jiyaɗo Allah tan o wi ceernajo min de a wi aɗa yiɗimi minne miɗo yiɗma tan ceerno Muntaga wimo min noon taw ko sagam ko ya ar hodden o wimo ko ɗum tan yiɗɗa o wimo eyyi e baba noon e sifa makko ɗi konguɗi ɗumen haala ɗo fof ko e sifa makko o wi nden Sada Makasi ko hedde garage to horno o wi on ne yetti tan wi ɓeyguri mum de min noon hande ceernajo ne yi kam wi no yiɗimi minne miɗo yiɗimo o wi no yomi ar men hodda min fokkiti son ari jehen son arani min mi yeehi ko ni o ari ɓe pecci galle o ɓen hooɗi funnangue borno kadi nde Allah waɗi borno ari rewi lawol dambe galle ɗe huccodiri ko ɗum woni sababu hakkude galle ceerno Ali Barry e Sada Makasi ɓe koddiri ɗon noon Allah waɗi noon Sada Makasi ko neɗɗo mo ananɗa ko suusɗo kono noon ko yiɗɗo Alaji Mama Seydou hay sa haali inde Alaji Mama Seydou o fekkoto o welto awa baba noon nde arti ɗo 1945 46 o soodi galle 47 Sada Makasi nani Alaji Mama Seydou no ara ɗo galle ɗo nden ba ceerno Alaji Mama Seydou aranno ɗo tan yaaha o walatano ala wonno ɗo nden ba ceerno arani ɗo awa 47 on noon nde ceerno Abdoul haali ɗo joni nde ko ñande altine mama men noddi baba wimo ceerno Ali o wimo nam o wi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no ara ɗo janggo so ari yaaha salminamo ɗum ko ñande altine wonno weeti ñande talata Sada Makasi nani oɗo Alaji Mama Seydou ari tan o ari o wi ceerno Ali o wi nam o wi ardofta kam ceerno Madina Gounass on ari ɗo miɗo yiɗimo jeen salminemo awa ɓe ari ɗo e sifa ceerno Abdoul ko noon tigui nde o ari ɓe yetti Alaji Mama Seydou baba wi nde Sada Makasi Alaji Mama Seydou yimɓe fof no jooɗi o wi Alaji Mama Seydou min noon mi ari komi kaɓeteɗo ko sifi tan sifaji makko o wi kono miɗo yiɗma Alaji Mama Seydou wi aɗa yiɗimo o wi eyi Alaji Mama Seydou wimo ar jooɗo takko am ɗo an kadin Alaji Mama Seydou haaldani e goto so wona kanko ɓe sifodiri Alaji Mama Seydou wimo joni armi okkuma lawol Tijaniya baba kañumne ko ɗon nanggori enen nangi tan wiya yo haalane sarɗeji ɗi Alaji Mama Seydou wi oɗo hewata haalanemo o lawol sarɗeji Tijaniya o ko neɗaɗo Allah imminimo yo artu am ɗo mi tottamo lawol Tijaniya kono o woni Tijaniya ko adi o arde to am ɗo ni ɓe ruttori nde ɓe rutti Allah waɗi ceerno Abdoul sifa makko ko noon kadi way caggal mum ɓe wondi ɗo ko ɓe wondata nde wonno woodi ko haalete radio woodi ko wawatake haalede radio ɓe gollodiri ko ɓe gollodiri ha hankadin Alaji Mama Seydou wimo ɗe berɗe ɗe ceerno Amasi joni haalata ko 1952 waɗi de ko 1952 Alaji Mama Seydou ari ɗo e almuɓe ɓe dental ngal woodi mo jinnaɗo mon sankino Alaji Mama Seydou yeehi juuroyade mo to berɗe to nde yalti noddi ceerno Bocar wimo ceerno Bocar o wimo nam o wi ko mami ɗaɓɓana dental ngal berɗe
nde wonno kala ko wiyete e banggal laamu ko alaji ko ceerno ali bari o halfino kanko alaji Mamadou Seydou o wi ceerno ali miɗa yiɗi noon ya windanam borom Ndar o okka en nokku to mbaɗen berɗe ko ni o windi borom Ndar kanko baba wonandema e adresse alhaji Mouhamadou Seydou no sohli ɗum ɗo ko ni o okkirimo 100 métres carré kañum e jardin o ɗum ko 1952 waɗi eyyi woni noon ha ko woni ko nde wonno alhaji Mamadou Seydou Chérif Ibnou Oumar Seydi Alaji Ali winomo yo ya Fouta Diallo o gollodira e mabɓe Chérif Ibnou Oumar kadi winomo yo ya Fouta Diallo 1977 e dental hen ari ɗo to caali ɗo salmodirde e ceerno e ko fulɓe Fouta woodi hen ɓe ceerno Abdoul anduno inde mum ni kono min mi heɓano nanggude inde ɗe kono e sifa baba o wi ko ɗum wonno sababu ɗemgal makko faade e Fouta Diallo ngal alhaji Mamadou Seydou nulnomo e nder koɓe ari salminde ceerno ko ceerno wiɓe holto ceerno Ali woni o wi ar o wi Seydi Alaji Ali winomo yomi ya Fouta Diallo o wi Chérif Ibnou Oumar wino yomi ya Fouta Diallo mi heɓani yaade Fouta Diallo an noon mi waɗima ɗemgal am faade e Fouta Diallo nde wonno mi fottuno e mabɓe to diwan Kédougou ɓe wonno temedɗiɗo neɗɗo ɓe immotono nden fulɓe Fouta ko sete waɗanno sono ara ko dongal sono hoota kadi ko dongal o wi nde mi nuli neɗɗo miɗo yiɗi yaade mi salminoɓe ɓe hakke koɓe woni tedduɓe ko kamɓe hoore mabɓe ƴetti goro wi seykuji o hayso immaki minen min ara min tawtamo o wi o andi ko Seydi Alaji Ali wiyatnomo yo ya Fouta Diallo ko o andino ko Chérif Ibnou Oumar ɗum noon caggal hande o waɗi baba ɗemgal makko faade e Fouta Diallo yo noddu Fouta Diallo notomo ko ɗum woni sababu ko yiyeten Daka ko ngal dental ene wona e 77 ɗum waɗi 1977 noon o heɓno wiide Daka 1977 o wi ceerno Ali mi noddirani on komi ceerno mon o wi nde wonno Pullo Fouta ko ceerno kono noddirmi ceerno Fouta Diallo koyo ar Pullo ceerno Fouta Toro acca aada Fouta Toro ceerno Fouta Diallo acca aada Fouta Diallo hawren e deftere Allah e sunna nelaɗo sallallahu alaihi wasallam lawol tijaniya baba wi koye ɗemgal makko kanko ɓeyditi hen kono ko ni alhaji Mamadou Seydou noddiri Fouta Diallo o wi mi noddi on kadi ko min nototo on ko ɗum woni sababu ñande samedi Daka cakket fof mo jiiɗon ceerno ino yalta ino artana tawta e dental Fouta Diallo ko alhaji Mamadou Seydou wino noddiɓe koɗo kanko nototoɓe ko ɗum woni sababu nden jonde ɗon o wi 1977 o wi ceerno Alim kala Pullo Fouta to woni e aduna o wurɗo en maayi ɗon yo Allah yaafo ɗum o wi 1978 o wi kanko alhaji Mamadou Seydou o wi ceerno Ali o winam ala ɗum ko 80 o sakkiti wiide ngol ko o wi kala Pullo Fouta to woni wurɗo ene maayi ɗon so ɓerde mum seekama min guidgol am alhaji Mamadou Seydou nayi nder ɓerde mum eyyi o wiri ni baba kadi sifani amen ni ha woni ko yahata ɗo ko Allah waɗi ha 1980 ceerno hoore mum ha no lomtori ɗo ni baba hankadin ko ɗum woni e yaade farbajo goto noon imminoma mari e Fouta Diallo ari woni awloɓe farba ari ha to Tamba ɗo yetti wi ceerno omo yiɗi yo baba ɗoftumo to ceerno alhaji Mamadou Seydou o halfinamo farbaɓe Fouta Diallo fof o addori haɓɓere gora ɓe jaadi toon o wi baba wi e nder sifade ɓe yaari on wattu ceerno ko kañum hettuno e ceerno tigui e ceerno alhaji Mamadou Seydou wi ceerno yo ƴeew darapaji makko ɓurɗi forde wertana teddina Fouta Diallo o wi e nder hen noon kanko baba ko ñande mum o andi ko ceerno hankaden lomtima alhaji Mamadou Seydou o wi farbajo o wino ceerno mawɗo wi yo ceerno dar damdi mbeewa nde wonno Pullo Fouta teddidi mbeewa hirsana farbajo jaɓɓoro Fouta Diallo o wi so ceerno siwi ataya no okkaɓe o wi so farba o nangui kas o ronkat yarde o wi o daara ceerno o yiya annawɗo tan o wi eskey dona bamum tan o wi guila nden kanko andi kam hankkadin ko wonata ko woni e ɗum ɗon kadi o sifanima en ɗum ha woni ko Allah waɗi koɓe gollodiri ɗo ko e woni noon ko yimɓe ɓeydude hen seeɗa nde wonno kanko gondigal makko e ɓe mawɓe dental ɓe ƴetti bammen ceerno Bocar Hassane e ceerno Hamidou e ceerno Doudou ko gondigal moƴƴal newingal wonno kadi ko almudagal tan wonno e nder mabɓe kamɓe e kanko ceerno mawɗo winomo miɗo hooɗi Madina kono ko galle am Tamba woɗimi ko ɗum waɗi kanko kala ko foof makko kanko galle o hay sono neɗɗo ne yaha Madina o wiyete ko yaato galle ceerno Bocar eyyi ko ɗum wonno ɗum mi lamdinomo ñande woto o wi kam bayel almudu o ko yamirode gollirta o ceerno mawɗo o wino addi ceerno Bocar ko kanko sankata so waylata Tamba waylatama o wi wayi noon ɗum noon kala mono ɗaɓɓito e alhaji Mamadou Seydou yeehi toon ko tampat tan ko ɗo alhaji Mamadou Seydou woni eyyi seede mum ɗi e duuɓi 2011 e min jaaduno ɗo tribunal nde wonno woodi e dowri ɗo waddunoɓe
ɓe aranimo to galle ɗo min jaadi min jeehi min tawi noon arɓe ɓe kamɓe hoore maɓɓe woni wona e goonga e nder hen noon asuru ñande mum min tarde asuru nde min jottoto galle taw asuru hankkadi yawti on jamma o leeli weeti o noddimi o wi kam armi o itti kurus makko o tottimi o itti ujunere o tottimi o wi kam ya to ceerno ahmadou baro wiyama o hesɗiranam lawol am tijaniya ɗum noon jahlimi no feewi min wimomi a ko ɗum waɗi baba o wi hanki mi yi miɗo dari yimɓe ɗiɗo ari difti kurusam yaadi hen o wi ko tardude asuru ko ko ɗum wimi o wi kam ɗum noon armi ɗo taw miɗo ceerno ahmadou baro jottimi salminmo mbimomi baba noon wiyomi armi salminma omo salminma no fewi omo yiiɗi a hesnamo lawol makko tijaniya mi anda so kanko so yeggitani ɗum min mi yeggitani ɗum fof hande ko yamirore nde tan ko jangguinde ko ɗum wonno konguɗi seeɗa ɗimen ganduno e mawɗo o ɓe acca hakke noon nde wonno haala weela kamɓe koɓe ande ceerno ko min mi anda ɗum kono noon ɓayde ko yamirode neɗɗo yeddata hande kadi Allah jurnan en darde ceerno men ceerno ahmadou baro e ɓeɗo mawɓe lomtiɓe ɗo kadi ko mawniraɓe ko kawiraɓe kamɓe kadi Allah ɓeyda ɓe sembe ɓe jaahi nabil mustafa sallah sallam onon Daka FM kadi mi Daka TV min beltanimon no fewi minen komin sukaɓe hande ɗi qissaji ɗi min nani e mabɓe ɗo min andano ɗum so wonano saabu ndeɗo jonde min mbawata ɗum andu. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. noon tigui jarama no fewi ceerno Bayel jarama kadi ceerno Abdoul Bari machallah nanama kadi weltama no fewi joni garat e ceerno Cheikh Tidiane Agne ceerno Cheikh Tidiane Agne en garata makko kankon kadi mbawen kadi hebde tarikh jinnaɗo men ceerno Doudou Agne machallah ɗo e Tamba so haalama tan bandiraɓe kala en nana kadi tarikh makko e nana kadi gonka makko e Tamba no wondirno e ceerno Bocar Hassane no wondirno e ceerno Aliou Bari e no wondirno ceerno Hamidou Dia ɗo e Tamba e yamroto ceerno Jumma Seydou ceerno Tidiane bisimilla. rajim bismillahi irrahmani irrahim jinnaɗo ceerno Doudou Agne kanko Allah waɗi o aduna are aduna ko 1909 o are aduna 1909 joni to Gawol wuro ngo wiyete ko Gawol eyyi kanko jinnaɗo makko gorko o wiyete ko Moussa o wiyete jinnaɗo makko biyete ko Labouda eyyi Labouda on immi ko Dumga eyyi joni noon Allah waɗi kanko o heɓaɗo Gawol ɗo ɗo no woni wonde e jinnaɗo makko omo rema ha o yonti yo naat jangde o naati jangde seeremɓe makko ɓe ko ɗiɗo ceerno Bocar eyyi ceerno Bocar e ceerno goɗɗo o jangguinɗo mo ne wiye oɗo nono kadi el fekki Cissé Agne to Gawol kamɓe fof ko Gawol ɓe jeeya eyyi joni Allah waɗi ko toon o janggi ha o janggi ha o ɓaari ha o janggi ko jangganno fof joni noon Allah waɗi kisa o wayni jinnaɗo o wi joni omo yiiɗi ɗannade eyyi ceerno eyyi joni noon ɓe ndemi o wi mi ñaguima noon an o sa yeehi an sinno remgol ne rokka hunde foof tawata ɗo ko état uji kono mi hankkadi mi an mi yamiremi wota rem eyyi yo wota rem ko ɗum ñabirmami joni noon nde Allah waɗi bammakko neɗɗo ceerno Souleymane Agne wiyete so umminoma Fouta so ari ko ɗo galle bammakko ɗo wonanno ceerno Souleymane Allah waɗi noon ko ɗo wonanno hay so ndungu ari hankkadi omo yahanno omo arta kono ha ɓooyi hankkadi o jooɗiɗo Tamba ɗo eyyi kanko noon meccal makko ko jennanke wonno omo ñoota ko ɗum wonno meccal makko joni noon hankkadi no o jooɗi ɗo hankkadi eyyi galle ceerno Souleymane ɗo ko ɗo no wonno kanko ɓeɗo seeremɓe fof ceerno Mouhamed Saïd
so arino Tamba ko ɗo ceerno galle ceerno Souleymane ɗo wonanno eyyi ɗon no Allah waɗi ko ɗon Allah hollodiri ɓe hankadi o yimo hankadi o jaggi ɓerde makko ko oɗo woni ceerno makko eyyi ko oɗo Allah wi ko o woni ceerno makko joni noon ko noon Allah ko noon Allah waɗi ha kadi kanko o jebbili hankadi ceerno Mouhammad Saïd ko ni o wondiri makko eyyi ko ɗum dal addi wondemo Tamba ɗo ha Allah waɗi minen fof min jibina ɗo Tamba ɗo eyyi ko ni dal Allah waɗi eyyi ko ɗum dal woni ko Allah waɗi joni noon Allah waɗi kisa o ari o woni ɗo ceerno Bocar Hassane Sy ceerno après ceerno Hamidou ari kamɓe fof ɓe goni ɗo eɓe ballodira ɓe goni almuɓɓe eɓe ballodira kamɓe fof ɓe goni ɗo ɓe waɗi tamande wotere eɓe ceerno mabɓe ko Mouhammad Saïd joni ko ni ɓe gondiri kala ko ummi ka Allah waɗino kanko kala ko liggete e dental heɗo Tamba ko kanko Allah waɗi barke huno ko kala ko haali yimɓe ɓe fof jaggan ɗum hayso ko haalis ne darte e dental he ko kanko woni ummoto kala ɓe o haalani fof addu kalis kala no wi fof ko noon no waɗite Allah ne waɗi huno ko barke ko ɗum ko ni dal min wondiri ɓe gondiri ɗo ha no Allah haaji a ajiri ni Allah waɗi kanko o woni ɗo o woni ɗo kila nden omo woni ɗo omo golla diine omo woni almudo ene hitande wotere taw kan hankadi jiiɗe ɗe gustima min gummiɗo ceerno Amadou Agne to Dakar on so yehino so Dakar andi kanko Allah waɗi nden ceerno duwaw Daka o ko ceerno ko kanko rokkuno so wajifa waɗama gasi kanko duwatano Daka eyyi joni hankadi nde wonno hankadi o ronkiti joni noon Amadou Alassane on Agne joni o wi haalani o wi ko garowo duwaw eyyi ko garowo duwaw joni noon yo on nelduma oto Allah waɗi kisa on neldima oto ko min arde oto he Allah waɗi min gari ha min jetti juma o mbimi baba aɗa yaha juure o wi aɗa yaha juure adne o wi neɗɗo ne ara ha Madina ceerno mum ɗo leeliɗo wasa duwade min kam mi yaha mi duwo so Allah jaaɓi joni ko min jaggumo namnomi ha to juma ɗo o juuri eyyi waɗi hitande wotere taw nden min ɓooyi Allah waɗi nden taw ne wuuli Tamba ne wuuli o ummi o nani ceerno ari ummi toon ari waɗani hay cakkal o waɗani ko gara wutta mawɗo o tan ɓorni joni noon ceerno wimo ceerno Doudou ken ɗannotoɓe de ken jahoɓe Fouta o wi bisimilla o wi hay mi rutata ko galle no waɗi waɗani cakkal ko noon o yadde ceerno ko nden wolis makko ko nden nelda toon o heeɓi wolis o kono o wi min kay ɓaade Allah waɗi a wi ken jahoɓe mi rutata ko galle ko ni ɓe jaari ɗon no Allah waɗi ko mbiyata ko ceerno Bocar Hassane Sy e ceerno Aliou Bari e ceerno Hamidou Dia Allah waɗi Allah moƴƴini almudagal maɓɓe Allah waɗi hakkude maɓɓe ko goto haali fof heddiɓe ko ɗum kaali joni noon o woni ɗo ni ɓe gondiri ha ɗo Allah haalni ɗo ko ni kanko Allah waɗi o yalti aduna ko 1996 o yalti aduna eyyi ko ɗum dal wonno ko kalami e makko ɓeyde hen seeɗa eyyi ceerno ceerno Cheikh Ahmad a jarama Sata Diane a jarama no fewi haala mbarka fayida a siftini en ceerno Doudou Agne ko mawɗo e nder dental Tambacounda kanko ardotono iidi o iidi fof kanko ardoto ɗum ko neɗɗo cuusɗo gonga aɗa yiɗimo haalante gonga aɗa añimo haalante gonga o hulani lawmata laayim felore pelowo
ala ko huddi ɗum e diine Allah he dental ngal ɗo en paami ko fitandu wotoru wonno ɗo hen Alhaji Mahamadou Saïd ɓe itti ɓeeɗo ɓe kalɗen ɗo ɓe nokkuji certuɗi ɗi jiida o rendiniɓe ɗo woni tamande wotere ceerno Doudou ɓuri woɗɗude hoɗorde e galle ceerno Bocar hoɗi ɗo ɗo dental ngal hoɗi ɗo to hoɗi to ene yarane fodde kiloji 2 walla 3 walla ɓuura legal mon to kono ene famɗi subaka mo finata o dawani ɗo so dawamane kadi ko ɗo ñallete mi haalnima nane bottaje ko ɗo hen ndekete koɓe gurno ko gurdam iman billahi haqqan ñembuɓe sahabaɓe nelaɗo Allah no gurdirno e nelaɗo Allah kala pinɗo fayata ko yeeso nelaɗo Allah ɓe joddo e mumen haalda e mumen o haali ɗo henna ceerno Doudou no duwortono e Daka Medina Gounass ko on joguino ɗum haqqan tene kadi duwowuji on saaha hawnaki wastaɗo mofti e enregistrement ji sabu saaha fof aɗa yiya enregistrement mo a sikkano won jogiiɓe eno biccirton ni kadi ballen en hen ha beele en koccan en hen ɗe gueɗe ɗo henna Madina so oto fini ko damal galle ceerno Bocar ɗo woni tufde Madina Gounass ɗo jaaho Madina ko ɗo ngabbirta gila e bammum ceerno Mouhamadou Lamine Sow en Baba Demba Salamata Harouna Sy en Souleymane chauffeur en chauffeur ceerno Diouf kamɓe fof ɗo ɓe garanno ɗo woni Madina Gounass Tamba Madina ko salndu e palal ɓe Amar Ndiaye rahmatullahi aleyhi ɗo wonno joguinoɗo bitik ceerno ko ummi e jardin-ngaji o kanko yeeyano firwi o ko Amar Ndiaye jimananoɗo ceerno minen koye amen ci jimri majmual kasayid komin mbawi hen koye makko min gadi nande on saaha so mawludu no waɗa ɗo e caali he ko kanko hufanno ɗum ha weeta alhamdulillahi rabbil alamin min jettima no fewi min jetti Daka FM nde ɗo darde timmude e ngal ɗo gollal min mbiya on noon kono yo on ɓeydo sembe e tinnare e ko mbatton ko on ene yooɗi on nawri dental ngal yeeso yo Allah nawru on yeeso ɓe jaahi rasulillah o haalani min o haalani ga o wi nde wonɗo ceerno galle ceerno bammakko ceerno Souleymane o wi ceerno Alhaji Ali o wi on ari meeɗi arde ɗo tawimo ɗo o wi ɓe gondi ɗo Allah waɗi kisa ceerno Alhaji Ali wimo yo ƴettu satalla o ƴetti satalla o wi ar ɗoftam ɓe jaadi ha ladde to o haalanimo ko haala fodno haaldude makko fof o haali ko ni oɗon yejjini on qissa kono ko ɗum kadi o wi o Alhaji Ali o ko ndeno andi ɗum ko ndeno andi ɗum eyyi ko ndeno andi ɗum ko ndeno o gollodiri e mum ceerno Alhaji Ali eyyi Thiam o ko ɗum dal wonno alhaali o joni noon mi neɗɗo wawa andidde foof ko andan ɗum ɗo haala tan ko heddi ko kadi ko ɗum ɗo ko ɗum dal woni ceerno Doudou Agne kanko wona Doudou wiyeteno ko Mouhamadou wiyete inde makko Titi ko ba makko wima ko Amadou joni noon mo joguino tani ko goto ko on hankadi watti widema Doudou ko ni Allah waɗi kisa nden ko nden inde ƴelliti hankadi yimɓe fof mbatti widema Doudou aɗa andi inde taniraɗo walla yummiraɗo ko ɓurete haalede ko ni kono kanko ko Mouhamadou wiyeteno ko ɗo bamma ko wima ko Mouhamadou eyyi ko ɗum dal woni alhaali o miɗen calmina on Daka FM vraiment minen jinno hebde ɗum ɗo ko ɓooyi pour min mbawa haalde komin gandi e jinnaɗo o ceerno Doudou kono ko Allah hande Allah waɗi min keeɓi haalde makko komin gandi ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. alhamdulillahi rabbil alamin yewtere nde waɗi fayida mbeɗa jorti kala ko jinnoɗon hen Allah rokki on e saabu kadi alhamdulillah weltare dañama no fewi eɗen ñaago Allah tan yo Allah nawru radio o yesso yo Allah ɓeydu sembe
yo Allah ɓeydu kattan yo Allah nawmo ha min mbatta heɗade mo ga e minen ko ɗum manquiri min eyyi omo manqui ɗum ɗo ene manqui yettade ga so noon yettino kam ala min ngala radio goɗɗo sowona kanko eyyi ne ñaago Allah noon yo Allah junnu enen gurdam ceerno yo Allah junnu enen gurdam ceerno yo Allah moƴƴin battane yo Allah junnan en gurdam ceerno ha juuta enenne kadi yo Allah waɗen almuɓe makko ko suuɗi e ko feeñi bijahi rasulillahi sallallahu alih w sallam assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno accata hakke tan woodi ko jegginmi seeɗa nde wonno onon on arino to warsa ceerno to woodi ko woni sababu on warsa hande so tawi ceerno Aliou hettoyi toon ko Allah e barke Allah e ceerno Bocar Hassane barke Allah e ceerno men nde wonno on warsa ko Boumankan wiyeteɗo mawnirawo Boumankan ne wiye Sanding kon ari subaka law taw ɓe juula fuji ɗum ɗo fajiri ɓe jalti to jama ɗo tan kanko baba e ceerno Bocar Hassane e ceerno Abou Sam e ceerno oɗo Sandi mboron warsa o ari wi ceerno Bocar min noon miɗo jogui warsa miɗo yiɗimo yeeyde o wimo ko jelu o wimo ko 500 ceerno Bocar wi ceerno Aliou sood o wi e ceerno mi ala kalis ceerno Bocar itti 200 e poos mum ceerno Abou Sam itti 200 baba watti en 100 ceerno Bocar totti Sandi wimo nda ceerno Aliou soodi o warsa o wi ceerno Aliou ko warsama hankadin sood o ko ɗum addi o warsa ɗo comme ɗum addi ngal leegal wiyetegal ɗayboto eyyi ko ɗon neɗɗo wonno ko yeggide seeɗa nde wonno ɗum ɗo fof kadi koye gollodiral mabɓe kadi on jamaɗo on jumaɗon mo jiiɗo noon ko ceerno Bocar didimo e yamirore ceerno eyyi ha ande leegal ngal wonti ɗayboto ɗum ne kadi ko ceerno indi ngal eyyi ɗum ɗonne kadi koko fonno yewtede min ɗes yeggidde seeɗa tan ceerno en acca hakke nde wonno leegal ngal hande ceerno Aliou ko toon o wattini eyyi ɗum ɗon kadi woodi qissa goto o rewnoɗo hakkude makko e ceerno Aliou e ceerno Ahmadou Boyinaji e ceerno Ahmadou Banaji e ceerno Abdourahmane Banaji o wi ɓe meeɗi arde ɗo to galle Alaji Idouane kanko e ba ceerno ɓe yeehi salminoydeɓe o wi nde ɓe yetti ɓe tawi ɓe mbaɗane ataya ceerno Ahmadou Boyinaji lowol ari o yari ha kaas o yetti hakkude o totti ceerno Bocar on yari deuxiéme ari o yari ha heddi seeɗa o totti ceerno Aliou baba yari tan o wi ceerno Aliou a faami o wi e mi faami o wi hankadi o wi ko nde leegal ngal sinthia o andi ko on tottunomo ataya ko o faami holko woni sababu mum eyyi assalamu aleykum jarama fewi no cirama konngol ma cakkitingol tan hankadi sowno min beltima nde tawno en gariɗo en gubbiti ko heewi ko ganduɗa so moftama en nafa janggo nde tawno andude gurnameje mawɓe ɓeɗo noɓe gondirno e hakkude mabɓe eko ceerno wanno e mabɓe ko ɗum ma wonan yimɓeɓe deftere mawde kono naftiri yimɓe janggo no ceerno Mouhamadou Siraji Dia wiiri ni mawɓeɓe ko Allah waddunoɓe hen goto fof ko timmuɗo to Allah ko timmuɗo to gande bindi kono a wawa andude ɗum e mabɓe nde tawno hen goto fof addu ko jogui ko watti e ko goɗɗo jogui ko ɓe ndendi timmi ɓe gollir ɗum sunno ɓe gollir ɗum diine o ɓe gollir ɗum ko dental ngal yahanno ko koyɗe muɗum ɗum noon so wayi noon tan so yimɓeɓe hande so jangge ɗum tan maɓe gandu almudagal ko nafata ko saabu ko almudagal hanki ngal ko ngal timtorte hande pour wawa en nafde gurdam men hande e janggo foof ceerno Aji Mouhamadou Saydou Allah waɗannoma ko ene satti ceerno rendino ko ɓiɓɓe Fouta te ɓiɓɓe Fouta ɓe o rendinnoɓe ko yimɓe anduɓe ko roroɓe nder Fouta calɗi Fouta ɓe ko ɓen Allah waɗannomo ko ɓen o golliri dental ngal ɗum waɗi dental ngal yowɗi ngal wayno ngal wayni hande ɗum waɗi ngal rendini ko ha wayi kala ɗo mbiɗa ɗaɓɓoy ko way noon ɗeɓat sattude yiide no tawno ene yooɗi ene feewi ala fof ko manki henete en jetti Allah noon en jetti seereɓe men ɓe gila to ceerno men khalifa men ceerno Amadou Tijani Ba ha e khalifa hande mo joɗɗinɗo mawne meɗen ceerno Ahmadou Baro no tawno lomtade bamum ene satti kanko noon lomto makko ɗo e dental ene timmi ene yooɗi a wawa yiide hen so wona ko feewi kala ko o golli hen koko bamma ko gollanno hanki tan o daari e gollude koko ceerno yinno e ceerno Bocar ko tan o daari e gollude darde nde noon ene tiiɗi ende satti kono kanko Allah no hoytinanimo ɗum to banggueji ɗi foof saabu oɗo galle ko rondi ko sa welama mbiya ko dental ngal fof woni ɗo saabu kala garɗo faade Madina Gounass ko ɗo woni duƴƴorde koɗo garɗo fof ko ɗo woni miskino o koɗo garɗo ceerno ko ɗo woni sarifaɓe ɓe
eɗen nganndi noon rondade ko wayni so Allah hokkima wawde rondade ɗum te moƴƴina gonɗi jogogal ngal ko Allah wela waɗanma hono noon kono ko duwaw barke jinnaɓe e seere ɓe waɗi ɗum on martaba noon e ngal dokkal noon eɗen ñaagui jomiraɗo yo Allah ñibɗugal ɗo ñibnagal e dental ngal ndo ceerno Bocar wondinno e mawɓe wonduno hanki ɓe ko ngal koyngal o wondiri ɗo hannde ɓesgu mawɓe ɓe wondunoɓe hanki ɓe o waɗata ko ɓen ganda o watta ko ɓen tinani kala ko waɗa omo rendi ɗum mabɓe nde ɗo jonde hannde noddi on sifa omo wawno jooɗa tan haale dental ngal e ceerno Bocar kono kala komo waɗa o waddata ko goto e mabɓe foof hay goto hen fof ko ma tina ndo waɗa nden darde noon ko darde yorde kadi ko dongal cattugal rondade surtout jamanu hannde o tawa eɗen gandi hannde jamanu o no wayni kono Allah waɗanimo ɗum ɗo tawno ɗum ɗo fof noon ko tampere Allah e tampere jinnaɓe waɗno ɗum yo Allah accu ɗum ha juuta hakkude meɗen Allah reena koɓe ndenno Allah hoytinanaɓe dongal ngal assalamu aleykum wa rahmatullah bisimilla eyyi wa aleykum salam